Alhamdulillahi rabbil alamin, Allah joomam. Biiɗo noon, min mi wii noon, mo wiyaani kadi alhamdulillahi rabbil alamin, Allah joomam, min mi wii noon. Parce que neɗɗo so tawi a dañi huunde ko cohluɗa e nguurndam ma, wi alhamdulillahi rabbil alamin, Allah joomam. Eey. Eey, ɗo yimɓe mbiyanno, eey, Abou sooyi, eey, Abou resata, eey, Abou nanngam nanngam. Mi holla ɓe noon, min ko mi gorko. Mi holla renndo ngo, leydi ndi, aduna, haa ɓe nganndi min ko mi gorko. Mi wonaa caakaan, mi wonaa gorel huya haya, mi wonaa gorel ngel ngannduɗaa hoore ma ittata e ɓuuɓri, wattata e naange. Jamais mi wonaa on min. Jooni dal, alhamdulillahi rabbil alamin Allah. Hannde ɗiɗo kurtotoo laawol gootol. Ɗiɗo. Ina famɗi baawɗo mi leydi ndi de, hakkunde am e Allah. Allah kadi ceerni min famɗi baawɗo mi leydi ndi. Hurtinde ɗiɗo laawol gootol. Eey, te so ɓe kurtiima, o ko futuro haa hol nden? Futuro tan haa 1 heure du matin walla 2 heures du matin. Goɗɗo jokkiri jamma o. Billahi barke Nelaaɗo wonaa gaajaade. Ko noon mbaɗanmi. Salam. Wa aleykum salam. Ba, mbaɗɗa? Aɗa selli? Selli. Mawɗum ni. Ngam nulaaɗe ma. Mamadou Amadou Moussa Ly wi ya tottumo coggu, ya tottumo facture oto. Hein? Facture oto ya tottumo heen avance 4000. Luwaas oto? Eey, luwaas oto ya tottumo heen avance 4000. Amadou Moussa Ly? Eey. Kamɓe ne mata ɓe mbaawi yalta ɓe ngarta tan? Alaa, ɓe mbi ɓe ngalaa gasoil. Ya tottuɓe. E d'accord, ɗum alaa, ɗum mi renndi tan, wii mo mami neldu mo e Orange makko mo ne. Mami neldu noon jooni 4000 so Allah jaɓi. A faami? Haalan mo ɗum. Haalan mo ɗum. D'accord. Darto mi nodda kala oto mi ƴeewa. Ngal ne kadi ƴettata, kono min añi neɗɗo noddeteeɗo ƴettata, billahi barke Nelaaɗo, min mbeɗa añi ɗum. Allo, e Karaw. An no ngorɗon? Humaama wona? Ah, Seydi Sarr. Mbeɗa anndi aɗa yaawi junngo, aɗa mala wol. Billahi barke Nelaaɗo wona gaajaɗo. E d'accord, tawde humaama tan seeɓo. Way, way, way. E d'accord. Jooni noon min mi yiɗaa o naatira wuro ngo jamma, njiɗmi ko kikiiɗe. Kikiiɗe. Tinno sabu Allah wallam. Kikiiɗe tan yo taw wiiɗo cib. E gasi wadde. Kadi oto jam oto mi haalni mo. Omo nara. E kikiiɗe noon de. E wallahi. D'accord, merci. Ok, ok, ok. Jaaram. So mi nodda Aliou. Yo Aliou ni kañum ni, kamɓe ne holto ɓe tolni. Ah, wallahi aɗa yaawi junngo an kay ko ni min ni njiɗmi neɗɗo so wiyaama tir tan yo taw ƴetti. E onon ngorɗon? Ah, onon kikiiɗe humete, i jam. On ɗum kikiiɗe, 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 kikiiɗe watta problème. E jooni ƴeew njiɗmi noon ko mballon mi. So humaama kikiiɗe. Ah! Ah, on parii fof. Jooni, ah, eey, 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 eey. Ah, o wi mo oto mo kala ko waɗa heen tan, mi totta mo no foti 3000. O cooda gasoil. Ah, on ko musidɗo dal. Alaa problème, ɗum kam mi totta 3000, ɗum ko alaa problème. Tinno wallam noon. Yo ɓe ngar law. Ngare law de. Wallahi. Eey, moƴƴi. Mi weltiima, mi weltiima, mi weltiima. Mi weltiima. Bawɗi pusi. Bawɗi pusi. Lewotooɓe tampi. Ehe, Abou Djoubaani wonde jimol konngol goonga de. O wi maana didiro e ceemodel kesel. Kesel, kesel, kesel pol. Talla njaganaay. E maana didiro o askina affaire hoyto. Ay yugur yugur. E ay yugur yugur. E ay yagar yagar. E ay yugur yugur. E ay yagar yagar. E ay yugur yugur. Ay yagar yagar. E hannde wela. Hannde inchallah mawla 7 heures 0 minute 0 seconde mi leliima. Way. Alhamdulillah rabbil alamin, Allah joom. E Abou resata. Mi resata. Hannde laaɓa. Hoole mon gadduɗo ɗiɗo e laawol gootol e wuro ngo kaale. Wona gila e njaatiraaɓe haa e baabiraaɓe haa yetti hannde hay gooto addaani. Min gooto waɗi ɗum. Mami hollu noon kono meeɗa yiide. Ah, alhamdulillah rabbil alamin, Allah joomam. Ɓe mbii de neɗɗo so heɓii ko yinnoo heɓde, Yo wi alhamdulillah rabbil alamin, Allah, goonga walla fenaani? Goonga. Kadi ni ne weli mi no feewi. Aɗa anndi gorko so tawi maana no diidirno, e ko dewel gootol njogiɗaa, ina heddi. Laawol ne juuti tawa aɗa heddori. E kono noon je maana diidirno jooɗɗa hakkunde joom suudu, e suddimma. Sa ɓaggima ga maana diidirno eɗen mooli Allah, ko aljanna tan. Sa ɓaggima o ga bannge eɗen mooli Allah, ko hayyartu mbiyata. E ɗum ko yettude Allah. E min noon mbeɗa welti. Kadi ko Allah loowi e am weltaade, parce que pourquoi dañmi koko njinnoomi. Onon mi yiɗi on. Labiimi on e nder fasɓe. Labiimi on, ngaddumi on. Labiimi on, pourquoi mbeɗa horsini on. Haa yeeso Allah mbeɗa yiɗi on. Gooto e mon fof mbeɗa yiɗi ɗum, mbeɗa horsini ɗum. Eywa, kadi maana diidirno mbeɗa watti mo hakkille, mbeɗa tiitoro on hannde ɗo ngonmi ɗo. Nde tawnoo onon gooto e mon fof hannde, 100 gorko nan ɗo ene rewi heen, yinnoo ko heɓde dañaani. Min so mi arii, Allah hokki kam. Wonaa mbiyatmi ko alhamdulillahi rabbil alamin Allah. Wallahi. Wadde mi yetti Allah no feewi. Ñaagotoomi Allah noon, ko yo Allah ɓooynen ɗo. Amiin. Ngonen ɗo tan haa aduna gasa. Amiin. Haa aduna o gasa tan ngonen ɗo. Wallahi. Hay so yimɓe fof maayi, enen yen ngon ɗo tan. Kadi min kam hannde o sahaa, hakkunde am Allah sababu nam no mbaawmi weltaade ni, sinno ko sagam. Kala ceerno kumanno dewgal, siɗi yo maayi. Alaa kadi, ko wondi kam galle. Alaa, min ceerno kumanno dewgal ɓe. Kamɓe fof so ɓe ndariki ɗum, ko wondi kam noon. Kara en yiɗi humaneede. Alaa, min mi sohlaani hankadi ni. Min kay, so ceerno wiyanno wiyeteeɓe ko mi humooɓe dewgal ɓe njiyi, ko wondi kam en. Min tawde mi heɓi on ɓerndam ɓuuɓi. Ndeysaan. Tawde mi fandini on ɓerndam ɓuuɓi. Tawde mi fandini on, alhamdulillahi rabbil alamin Allah. Njiɗmi noon ko nanondire tan. Ngone gootum. Pijje, njalde. So ɗon nanondiri, oɗon pijja, oɗon njalda. Nde tawnoo mbi so tawi a yii gorko juuti balɗe tan, ko rewɓe nanondiri. Goonga. Kala no njiiɗa gorko yaay maayde, rewɓe nanndiraani. Ndeysaan. Rewɓe so ne njiɗi tan gorko men yaha maayde, kaɓe, ndugde, saafo, mbadde, nanngam ma, nanngam, nanngam, nanngam ma. O tammi noon jooni gorko maayi. Goonga. Kono mbeɗa anndi onon, gooto mon fof ne jibinaade foti jibineede ɗum. Kadi maana diidirno, Bari Pullo, e kadi so Pullo. Allahu akbar, te jeew, min dañmi ko Fulɓe. Eyi, heewɓe nan ɗo ko dañi ko liiduɓe. Debbo liido, mi yiɗa. Debbo saaro, mi yiɗa. Debbo maana diidirno, ewa, ɗum ɗo, mi yiɗa. Debbo Bari, Pullo, Pullo hade waɗa ñaagere ko ñaanto fadde Pullo petto kiraade janni hirto hiraade mo waala ɗaanaade. Alaa baaba. Pullo Bari waawi. Won ɓerndam de, so, yaay woy. Anndi aan fof ko ni mi yiman ma maana no diidirno fantan. Parce que a Pullo vrai. Ijam, aɗa waawi fantan. Ijam. Dono ndi woori nayi. Paynoori aynaaɓe nayi. Ndeysaan. Pullam mi yiima, mi yiɗiima. Ndeysaan. Pullam mi horsiniima. Ah, goro. Pullo so Pullo, Pullo cukalel, Ndeysaan. Pullo jiɗaaɗo, Ndeysaan. o wiyetee ko Rugi Sow. Ndeysaan. Rugi yelam, e seeri kokko am, seeri banana, Wallaay, ndeysaan. seeri, Rugi, addu juutgal noon, Rugi. Dillat kay. Weltiima. Pullo de kam so memaama. Wallaay, weltiima. Waɗi heen gayri, waɗi heen gayri no woodi. Wallaay, Allahu akbar. Ɓeydiima safde, ɓeydiima welde, wallaay. Aha. Ɗum noon ko noon tan, aduna ko noon tan. Aha. Baaba Galle. Wallahi. Min mbeltiima e ndee ɗoo jonnde. Ndeysaan. Nde tawnoo Pulaar ina heewi wiyde, ko hooynantenoo so saami ko haani ko heɓɓeede. Wallahi, goɗam. Jiilotooɗo ɗo waali, e jiilotooɗo mo waaldi, uddu suudu haanaa renndinde ɗumen. Wallahi, barke Nelaaɗo Allah. Kadi faaro debbo tan ko dewgal. Ko woni goonga e goonga, faaro debbo ko reseede. Reseede. Heɓa e suudu mum. Wallahi. Kadi suudu no wayi fof, kono Pulaar wiyata ni, dewgel bonngel ɓuri inngel bonngel. Ɓuri, eey, jam, wona. Sabu so tawii aɗa jogii suudu tan ka cuuriiɗo. Wallahi. Aɗa wona e joom galle ma, aɗa yaha aɗa arta ko njogiɗaa e ko alaa fof hay gooto yawata ko ma. Goonga. Sa yii tan debbo to worɓe, ɗo wirti worɓe fof hankadi, moni fof ne piisira bannge, moni fof ene noddira bannge, moni fof ne ɓaajira bannge, ko joomum waasa wonde e suudu mum. Sa woni e suudu ma dañata ɗen caɗeele. Wallahi, dañata ɗen. Ko refti heen ko kadi, ko yettere Allah mbiyeten. Alhamdulillah. Oɗo Rugi, ko miñiraagal am. Ndeysaan. Aɗa anndi nawliraaɓe ko rennduɓe arsuko. Wallahi. Arsuko amen woni koye junngo ma. Ndeysaan. Wadde min ñaamda ɗum e junngo ma kadi, yo Allah hokku en kadi, Allah hokka min minen koye amen fanndinde ma. Wallahi. Annen Allah hokku ma kadi fanndinde min. Wallahi, ndeysaan. Min de ko miñiraagal am, ko ɗum jaggirmoomi. Wallahi. So kala nde o yii e am kadi ko feewnitaaki mo kadi ko weñi mo, Wallahi. mboɗo ñaagori mo sabu Allah, yo noddam, o naamndoomi, o yewtida e am, neɗɗo Ɓe mbi waasde yewtidde, waasde faamondirde alaa. Ko waasde yewtidde tan woodi. Ɗum ɗon fof noon, ko minen. Kala ko yiyam ko faamaani, yo noddam, o haaltida e am. Min nene, so mi yii e makko ko mi faamaani, ko miñiraagal am, mi noddat mo, mi yewtida e makko. Ko ɗum ɗon njiɗmi. Ko ɗum kadi woni ko njiɗnoomi ɓeydude ko kaalɗaa ko. Wallahi, Seydi Sow. Darogal lumière yonta. Mi jaɓi, mi jaɓi, mi nani, mi waasi salaade. Ndeysaan, ndeysaan. Ndax so jaggiraano mi comme ko mi miñi ko ni, ngal ɗo faaɗirat min. Goonga. Kono min cikkumi tan ngondumi ɗo koye Maari Binta mawnam. Ndeysaan. Wadde on mi waddata e muɗum. Wallahi, golo. Mboɗo mi caggal Allah, caggal makko. Wallahi. Nde wonno mi yiɗe, mi yiɗat kala ko ngadduɗaa. Ha, goram. Wadde ha yeeso Allah mboɗo mi caggal makko. Eh, seeɗa welaani. Seeɗa welaani, kadi onon njiɗa seeɗa. Barke Nelaaɗo wona gaajal. Te memi haala noon. Ar se taw. Jaɓulo, ɗum ɗo ko an jeyi. Eh, bona jam yo. Kadi ɗum ɗo ko rusu tan. Bawgal. Rusu. Egguɗo arani taw. Jaɓulo. Minen wonde min keeɗani, min ɗonɗani, min kolaani noon. Kadi kala lewru, wallahi seeɗa ala barke woodi. Kala lewru mayndu. Kala lewru mayndu, mbeɗa jogani ma 10000. Ijja. Jiiɗa dépense o de. Jiiɗa ɗiɗi mooraade de. Jiiɗa ɗiɗi foppaade de. Te ñin poppuɗe haa ngojjon. Poppuɗe haa ngojjon. Ƴeewe ko juuti ko, ko watte koye ko. Mbaɗe heen haa juuti. Yo yaha haa dote walla yaha haa teppe. Faami? Aan lewru maayde fof, mbeɗa jogani ma 10000 ɗi, parce que aan ka cukalel heewi ko feere feere kutti kutti. Mi waɗan ma heen ujunnaji wona 12000. Lewru maayde fof. Sa welaama noon, ceeka, yo haajam bonen. Sa welaama, njoola e maayo. Sa welaama kadi, aan anndi ko njiɗɗa fof, min yo haajam yo bone. So mi rokkii ma, mi gayni, yo haajam alaa heen. Seydi Thiam. Way, haajam alaa heen. Thiam Demba. Way. Wallahi ko Thiam. Thiam kadi haa weeli, waali weeti. Oɗon mbeli mi. Mi wiya Thiam kadi haa hunuko kam ko heewa. Oɗon mbeli mi. Sabu ɗum ɗo weeɓaani ɗo. Oɗon cafi mi. Ɗum ɗo weeɓaani. Hakkunde ma oɗon cafi mi. Yo Allah uddit yaañi. Oɗon cafi mi. Uddita kadi ko nafata. Amin. Juutden heen balɗe. Amin, amin. Yo Allah juutnu neema o. Eyi, ɗum ɗo kadi ko fuɗɗo tan. En cuwa jooni puɗɗen. Allah nawen yeeso wadde. Ya. Allahu akbar. Seeɗa welaani. Wallahi seeɗa welaani. Moƴƴi. Anndi Haalpulaar ne haala konngol. Ɓe mbii jehoowo woni gaddoowo. Ko woni kadi? Ay ɗo, ɗo woni.